Buuba be Abdullahi ɓe yiidi haa laawol. Noy habaru moɗon? Habaru amin sey jam. Toy Bello be Zainabu hande? Ɓe dilli ƴola fajiri cup. Ɓe ɗon yilla himɓe maɓɓe. Yawwa, madalla. Mi ɗon yaha haa ngesa am. Min bo kam mi ɗon yaha haa walde. Kai, kuugal meɗen ɗuuɗi. Haala ma goonga. Sey yeeso. Jippu jam.